musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. on calminama, on juurama, on jettama, on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni no woniri kala yo kisal jomiraɗo ɓeydo e men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni. dewo biir no gasi jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 yewtere men wiyetende Tufnde Ganndal ne hewno waɗande en musidɗo men Ahmadou Dia gorko mo Triyimme walla musidɗo meɗen Ahmadou Moussa an gorko mo Hunare. ñalawma hannde o huufi haalirde nde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar. ene huufi guitare o musidɗo men Yahya Ndiaye gorko mo Cilbe Mbañ Samba taweteɗo to Noksot. ñalawma hannde o koɗon min ciftinirten manditare Yahya Ndiaye ñande ɗiɗi lewru fandu so gueno o haaji ene era hen dendagal leƴƴi taweteɗo e nder leydi Mauritanie kala. yewtere men Tufnde Ganndal Afrique banggue hirnangue waɗɗani Sénégal, waɗɗani Guinée Conakry, waɗɗani Gambie, ni tigui paaɗen koto leydi mbiyetendi Guinée Bissau. siftinden Guinée Bissau jeyti hoore muɗum kono gasena lewru septembre hitande 1973 eɓe gonno koye jimandi leydi mbitendi Portugal. kono noon wona ɗon paaɗen koye général Oumar Mokhtar Sissoko Mbal taw ganduɗa oɗo saaha ko gorko jembiɗo yidde ƴamde lefol laamu e nder leydi ndi ɗo tan e lewru fandu so gueno o haaji. kanko Oumar Mokhtar Sissoko Mbal jiiɗo aduna toon to Bissau Guinée nogas e tati lewru septembre hitande 1972 oɗo saaha mo gonɗen omo yaara duuɓi 47 sukato ko so joom gandal nonne kadi joom jawdi cuusɗo. jiyaɗo e landaji dawrugol ha tenti landa jeytari leydi Guinée taw kadi ko baɗɗo jangde mum ha heeɓi seedam faagal mo hinde général yeehi to dulal jaabi ha tirde ngal Lisbon jangi toon fannuji ko fate banggue dawrugol jokkodiral leƴƴi kame pelle kala jokkiti jangde mum to dulal jaabi ha tirde ngal Madrid toon to Espagne ko fate banggue haqqilantagal jokkodiral hakkude leyɗele Afrique kame moyen orient caggal nde o toɗɗa jaagoɗo kalfina ɗiɗon fannuji e dogde hen ha yimɓe kala gandi darde makko ko fate banggue haqqille juɓɓuɗo e dawrugol. omo haala ɗemɗe jonɗe kankoɗo henna biyeteɗo Oumar Mokhtar Sissoko Mbal taw ganduɗa ko pullo jeeyaɗo e nder leydi Guinée Bissau. omo haala portugais, espagnol, français kono ne kadi arabe, pular ɗeɗo ɗemɗe kala omo rendini e hoore makko omo haala ɗum musidɓe tedduɓe ngam haqqille makko juɓɓuɗo caggal nde catal Afrique naaɓe banggue hirnangue bitegal CEDEAO joofi peɗeli leydi Guinée nde halfinaɓe laamu leydi ndi mbawata yaltinde leydi ndi e caɗele caggal kiɓɓal ko nden tigui wottoɗɗa hoorejo jaagoɗo leydi ndi taw toɗɗima ko gonɗo hoorejo leydi ndi biteɗo José Mario Vaz mo manda mum gasi o saaha mo gonɗen o toɗɗa ko 18 novembre hitande 1916 ngam yidde lawƴinde sifande Conakry jaam e kisal tawneɗo wanno ɗum CEDEAO kono noon ha yetti hitande 1916 ala ko gasi ko nde no windi bataille mo ko wacciti laamu wacciti gardidi hoorejo jaagoɗo leydi Guinée o jeytama e lundo kono kadi ko keptinaɗo ngarɗuɗo
ko fate bange haqqille juɓɓuɗo no feewi e nder leydi ndi jaltowo e kala saaha en yahay leeɗe e taweteɗe bisaw ene sumno ne yurno caɗele ɓiɓɓe leydi ndi teskaɗo no feewi ñiɓɗo haalirde muɗum taw kadi ganduɗa ko haalirde ɓurde teskede e nder leydi Guinée kono kadi musidɓe tedduɓe ha joni en jettaki ko fate banggue dawrugol leydi ndi e nder ɗo hen hitande ɓe jeehi sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe yoga e carte ɓe lundi ɓe mbino yo ɓen ɓiɓɓe leydi ndi gotir beele kadi ɓe mbawa suɓade laamu ngu sali ha memi leydi kono kadi teskede o wonande hoorejo leydi ndi o waasi sarɗiyankoɓe oɗo saaha mo gonɗen hoore jagorɗe o holliti wonande ɗen carte ɓe jamirunoka yo gotire sanga sarɗiyankoɓe ɗo tan e lewru fandu sumgoji lefol laamu ɗen carte ne mbawi wotirede lundi ɓe mbiya hay loppet min jadani hen addi jiyande certuɗe ha catal afrique naɓe banggue hirnangue bitegal sédia o holliti oɗo saaha mo gonɗen yiyande mum ɓayde tan wonande sumgoji jewtuɗi ken woni joni lebbi ɗiɗi ha tati ko fata banggue sarɗiyankoɓe ɗum jaɓanoka gam riwtude lawgu kam e jiiɓo e nder leydi Guinée ɗen carte yo mbaɗe banggue tan wonande ɓen joguinoɓe carte suɓoyiɓe sarɗiyankoɓe men ma mbaw suɓoyade hoorejo leydi men lewru fandu laamu jooɗi ngu holliti yadane hay loppeɗa jeyama tigui rigui ñalawma hanki o woni nogas e jeegom nduɗo hen lewru ndu gonɗen ne hawre hoore biir landaji kewɗi jippima e booli gam hollirde metti mumen kono kadi dadiɓe mbadde mabɓe ya gara ha ganduɗa pooɗe mbire o jibini yimɓe ɗiɗo mbasen pittali men kono yoga e jaydil kolliti ko neɗɗo goto wasen fittano mum hay so tawi woni yimɓe hewɓe gañima hen ɗum fo e wade noon oɗo saaha jiiɓo e kulhuli mawɗi jogaɗe nder leydi Guinée ɗo tan e lewru fandu mbetema jaam duumiɗo woni leydi ndi e mbete leydi ndi oɗo saaha ne soynana mbadi jaam caggal soɗon teski Guinée Bissau guila jeyti hoore mum e kala saaha ko lamɗo follama e kala saaha ko dawriyanke mawɗo dahama e kala saaha ko fittanu mum yoɓama mbeteɗen gueɗe ha hande ɗo gonɗen ɗo musidɓe tedduɓe gasi e Guinée walla ala saabu feññini ñalawma hanki o no lundi ɓe jippori e booli taw ko seppo jaam yomo mbiyani ne kela mbaɗani gulliti tan ko fodde mumen kada fodde mumen dadiɓe jippi waɗi pooɗe ndure mbete jibini potali nundal caggal hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen biteɗo José Mario Vaz jembiɗo gam yidde ƴamde lefol laamu kono kadi mo ala landa diwaɗo e landa muɗum e sali accide laamu mbetema jibinan leydi ndi jaam eyyi walla ala musidɓe tedduɓe sen garti e gorko biyeteɗo Carlos Ngomi Junior gonnoɗo hoorejo jagode leydi ndi e diwanoɗo dogui moltoyi toon to Portugal hakkude mum e Cap-Vert gam tumede juuɗe mum ne moddi e wargo biyeteɗo nin dawriyanke mawɗo no fewi teskaɗo e nder leydi ndi kañumne arti nan ɗon enen gembi gam yidde laamade leydi ndi ko neɗɗo mawɗo no fewi mbetene jogori jibinande leydi ndi jaam e walla ala e oɗo saaha gembiɗo goɗɗo joom doole biyeteɗo Nunu Nabi hande jeeyaɗoye Blanc e taw kadi ganduɗa ngol leñol ɓen ɓuuri hewde armé leydi ndi kamne kadi ko neɗɗo joom ngaalu no fewi cuusɗo casɗo kañumne nana gembi e landa mum keesa e mbiyete ka Abou taw kadi ganduɗa hande o ko teskaɗo e nder leydi ndi e gembiɗo yidde ƴamde lefol laamu ɗo tan e lewru fandu mbetema jogor lokkude leydi ndi jaam eyyi walla ala e oɗo henno suka joom ngaalu joom haqqille jiiɗaɗo e leydi ndi leƴƴi kewɗi hande nane keeri caggal mum enen gembi ɗum ha tiiɗi gam wiide ko kam tigui ɗowata landa jeytari leydi ndi e biyeteɗo général Oumar Sissoko Embaló kañumne kadi hande ko gembiɗo gam ƴamde lefol laamu musidɓe tedduɓe ɗiɗo gayi kala ene jogori pottide ɗo e lewru fandu mbetema jibinan leydi Guinée Bissau jaam eyyi walla ala ɗeɗo gueɗe kala nan toon kono kadi erago men e ewnago men musidɓe tedduɓe oɗo suka gorko mo kalɗen ɗo henna ko neɗɗo teskaɗo e nder Afrique teskaɗo to Moyen Orient teskaɗo e nder leyɗele jonɗe no fewi
to banggue seedam fagal mum haqqille mum jultuɗo ngam yidde addude jaam yoga e nder leyɗele joom haqqille dawriyanke peeñƴo peññinɗo gandal mo yarani caggal hande darnuɗo haalirde muɗum e nder leydi Guinée taw ganda ɓiɓɓe leydi ndi so tawi a limi feccere nde ɓuuri wawde heɗade ko haalirde makko haalirde tumade ma udde oɗo saaha mo gonɗen caggal e kala saaha hollirede yaltinta ko a yawa makko haalata ko baɗe makko e balle makko gam fuɗɗade campagne mbetema jiben jaam e walla ala musidɓe tedduɓe e oɗo saaha ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti mbimi e wimami wonnoɓe kiiɗidi no feewi leydi ndi oɗo saaha kamɓe kala ɗe potini miijoji mabɓe sikki ala alay saago enen kala gonen caggal oɗo hen biyete Oumar Sissoko e mbaalu hayso wona fulɓe tan wonɓe goni caggal makko musidɓe tedduɓe yiyande moɗon mbetema jibinan leydi Guinée jaam walla ala ɗum ne kadi ko teskuyaji poɗɗi yurnitede ko ɗum saabi ñalawma hannde o pelle windariyonkoje ha tenti fedde wiyetede CEDEAO Union Afrique kono ne kadi catal loni tambingal nden ko jami kisal windere nonne kadi fedde wonande yurnitoɓe haqqe innama ade ko nonne kadi wonande dental Europe naaɓe Union européenne kamɓe kala hannde aɓene jerti oɗo saaha gam kolholi joguede faade toon to Guinée Bissau musidɓe tedduɓe mbete José Mario Vaz oɗo mo manda mum gasi e taw kadi ganduɗa ko diwaɗo e landa mum mo gañaki sarɗiyankoɓe hannde o mbete wona yidde dillinde leydi ndi beele laamu makko jokka eyyi walla ala ɗum fo haqqillaji ne miiji musidɓe tedduɓe ko wayi wonde kala en berti juuɗe faade jomiraɗo daddata jaam duumiɗo toon to leydi Guinée Bissau ko ɗum ɗo tigui wonno jubbande meftande dawrugol leydi Guinée hannde no herƴiri ha yimɓe kala ne mbatten haqqillaji men kolholi jogaɗi no feewi ɗo tan e lewru fandu musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo henno wonno yewtere men tufde gandal musidɓe tedduɓe haade mi waynade on mbaɗorito e musidɗo men Yahya Ndiaye e gorko mo Cilbe Mbaye Samba e weela dande e weela segene noddi leƴƴi Mauritanie kala nde tawtorte ñande ɗiɗi lewru fandu woni lewru novembre ene waɗa manditare mantinide nder leydi Mauritanie kala ɗum noon musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo hen ko laaɓi so tawi jokkodiri e men ma en pammin ɗum ñalawma no yarata ni ha timma ma en gartoy gam rokkile noddirguel makko e kala jiɗɗo tawtorede jamma wawa jokkodirde e makko musidɓe tedduɓe khalifaɓe diine khalifaɓe aada e dawrugol kala to leydi Guinée Bissau en calmini en juurimama ɓe hayso tawi woni won hen e mabɓe inde mumen mbawata saktude caggal oɗo saaha kolholi mawɗi jogaɗi toon to leydi Guinée kono sikki alama en ndewido toon to leydi Guinée kala ko keɓɗen ko ɓuuri labde ma en garto e men musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam ha yontere faande so gueno haaji